بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. درابة on ciftori en ɗon no ha siriya men mbi'eteka annisa'u wal atfal. Kadi hande bo to Allah ceniɗo muyi en ɗo tokkitina haala ɓingel to danyama ko ngel waɗante. En mbi goɗɗo ɗo taskano rabbugo ɓingel iga suftugo dada magel, o anda moyjo on o te'i ha o hefta ko o danyata, ngam ɓikkoy ɗon nanda kaw'en mum e yapendo en mum masin. Tata o wara o hoosa leggal awangal dow jiddere. Tata bo o wara o hoosa leggal marngal gi'e awangal ha lesdi mbondi. Ɗum ɗo pat sey goɗɗo rento ɗum, nden o fuɗɗa iga ha hokkugo sadaki o hokka dedei ko lencotiri, hunde laataki ngernde ta o fantina, tegal man tokkoro be sunna. Tata o waɗa hunde bidu'aku hatol, ta o waɗana mayiɓe dokke ban ko waɗete zamanu men jonta. E nonnon tata jillindirki wona ton, tata yarano wikinowo wona ton. E nonnon to o te'i man jemmare o nasiditta e debbo, o nanga timtindol mum, o janga do'are Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alayh wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayh. Nen hande o naafa be debbo go darɗe ɗiɗi. E nonnon to o wari hawrugo e mum, o janga do'are Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, nden o hawra e kore maako. To kadi banni to debbo go waɗi reedu bo en jangino dede ko huyete wakkati man ha yotto daygo debbo man ha en fuɗɗino tarbiya ɓingel man. To en caalino haala inde magel no waɗirte on hande en lorti ha ton. Kadi nder daraja diina islama wanginani ɓiɓɓe adama dedei kala kiita ko waɗete fu yaake ɓingel to danyama. Kadi nda kiitaji man haɗo. Arande man ni yiɗama seynugo goɗɗo keɓɗo ɓingel, wato waɗana mo barka, ngam ɓingel ɗum hunde nde seyo. Allah ceniɗo wi walaqad ja'at rusuluna ibrahima bil bushra. Nelaɓe amin malaika en ɓe gaddani annabi ibrahima albishir, ɓe ngari ɓe mbaɗi mo albishir a heɓan ɓiɗɗo. To kadi ɗum man ɗo to laati goɗɗo danyanama o andama a waɗa mo albishir nda ko o heɓi. E to laatake o andi bo a waɗana mo barka, kadi a do'ana ɓiko man khairu, Allah waɗɗum nder salihi en. E nonno Allah wolwi ha qissa annabi zakariya, o wi fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna allaha yubashshiruka bi yahya. Malaika en ƴewni annabi zakariya alhaali yake man oɗo dari juula ha julurde, nden ha babal o waɗata ibada maako. Nden ɓe mbimo anna allaha yubashshiruka bi yahya, Allah ɗo seynire be yahya. Ɗo holli en waɗango goɗɗo keɓɗo ɓingel albishir, kadi ɗum giɗaɗum do'ano ɓingel man. Ande do'ano ngel, kala moyjo fu do'ano ngel, to waɗani mo barka ɗo do'ano zurriya maako. Nonno ha aya gotka feere Allah wi annabi zakariya يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى
lam naj'al lahu min qablu samiyya. Allah ewni annabi zakariya wimo min ɗo ceynire be derkejo mo inde mum wi'ete yahya, min mbaɗanayno mo tokora ha ko arti. defte sira, defte tarikh annabijo min muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗe mbolwi nde annabijo daña wodi thuwayba ɗon. thuwayba ɗo ɗum korɗo bappaño maako abu lahab. thuwayba man on yahi waɗani abu lahab albishir amina dañi. abdullahi heɓi ɓingel jemmare hande ɗo. se ngam seyo man ɗo abu lahab go rimɗini thuwayba ɗo ngam seyorago be dañego annabijo sallallahu alayhi wa sallam. to kanjum waɗi ɓe mbiyata oɗo hoynane yiite ha kala ñande altine fu ha o waali jonta ha gabri maako. to kadi ɗo man ɗo kuje ɗe en bolwi ɗe pat ɗe ɗo kolla en haala waɗugo albishir, haala waɗango ɓingel do'a. to e nonnon wi'ete goɗɗo man ɗo waɗanamo do'a wi'a Allah barkiɗin zurriya maɗo, Allah barkiɗin zurriya maɗo. to ɗum man ɗo kadi ɗum laati ɗum kanɗum ha kunde julɓe. nonnon to ɓingel man dañama yiɗama setine har magel ha noppi magel e bo darne. nder kiitaji ɗi sharia islama waddi to ɓingel dañama setina ha nofru magel ñamru, e nonnon darna bo ha nofru nanru. iga yake ngel dañaɗo wadda hunduko mum ha sera nofru magel ñamru ɗo ni setina, no sanja fayin hen nofru nandu bo darna. ɗum man ɗo yake ɓingel daña on. abu dawud filli hadisewol be tirmizi daga to abi rafi o wi ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam adhana fi uzni al-hasan ibn ali hina waladathu fatima. o wi mi yi nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam setini ha nofru hasan ɓi aliyu yake fatima dañimo. goɗɗo yaman kadi o waɗi huseini ka o setinay. ɓe daydaka. hasan be huseini ɗo na ɓe siwtuɓe bana en mbi'ata ɗo, hakkunde maɓɓe waɗan nduɓu. yake huseini bo dañama kañum bo waɗanama non. to annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi man wulida lahu mawludun fa adhana fi udhnihi al-yumna wa aqama fi udhnihi al-yusra lam tadurrahu ummu sibyan. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ko moye ɓingel dañana nden o setini ha nofru magel ñamru o darni bo ha nanru, shayɗanu torrata ɓingel man. ummu sibyan ɗum shaytanu je fe'anta ɓikkoy, wato torra koy. ɗum tabi aminal jin, ɗum wakkere nonde ginnaji ɗum woni. yimɓe ɗo mbiya ɗum qarina be wolde arabiya yake feere. to kanjum man ɗo to ni laatake waɗama banni ɗum torrata ɓingel man. nono fillama ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam annahu adhana fi uzni al-hasan ibn ali yawma wulida wa agama fi uznihi al-yusra, ban ko en jangino saligo. annabijo setinani hasan ha nofru mako ñamru, darni bo ha nofru nandu. ko woni sirri setingo e darnugo man ɗo, ban ko ibnu qayyim al-jawziya wolwi ɗum ha deftere mum tuhfatul mawdud. wato o wi'ata ha ton man ɗo, o wi ngam laato aran sawtu je nastata nofru ɓingel ni laato kalimaji tedduɗi ɗi moɓuɗi mangu jawmirawo e seedaku ngu wala reweteɗo se Allah e annabijo muhammad bo ɗum nelaɗo Allah. ɗum laato kanjum woni aran ko nastata ha nofru ɓingel. bana en andi yake ragare ɓi adama yake mayata bo ɗo mara haaje simtirago laato kanjum woni ko o sakititto nango e wiigo. to kadi ɗum man ɗo ɗum laati ɗum sunna kadi waɗan shayɗanu dogga acca ɓingel man, shaytan torratangel ngel laato to ngel nyawnaata e bo ngel maran diina. e laato aran dede ko ngel feninango yake ngel wari diina ni haala da'wa, haala ƴewnandu ɓi adama rewa Allah e bo rewra Allah dow diina islama. to kadi ɗum man laati kanjum ɗo ɗum laati ɗum sunna kadi. to ibnul qayyim al-jawziya o wi ɗum ɗo mari fa'idaji ɗuɗɗi.
nda ɗum waɗan ɓi adama hande o himmiɗiniro be tawhid e imanaku, ɗum medanan mo shayɗanu, ɗum waɗan mo tokkata ko giɗaɗe maako. To iga aran yake o nani, wato o wari ha duya o nani kujeji ɗi duya ɗo wona ko o arti nangoni haala dina. E non ɗo yiɗa to ɓingel danyama yakka dibinoje waɗanangel ha hunduko wogga ni be hondu ha fakku magel ɗo ha ɗemgal ɗo wogga. Kanjuman ɗo modiɓe ɗo mari lural, wato ɓingel pat waɗante ɗum na ko se hande bana zaman annabijo on waɗanta ɗum ɓikkoy. Wa ala kulli hal wato ɓe mbi ɓingel pat hani waɗane non, ngam ɗum hollay khususiya se wona be se annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Yakka dibinoje ni wato waɗa juz'u man ɗo ha nder hunduko magel ɗo, wogga ɗum wakkere nyamo hen nano hen dow hen les, amma be hakkilo ta torra ɓingel ha hande ɗum nasta ha nder hande reedu ɓingel. To hande dibinoje keɓaki bo ɓe mbi foti waɗa sukkar ha ndiyam, nden hande waɗana ngel ha hunduko go. Modi ɓe mbi ɓadima ko woni hikma ha ɗon man ɗo, heɓa terɗe ɓingel sembiɗa, heɓa ɗemgal magel ɗo sembiɗa mara haraka, heɓa no ngel musinira. Ɓadima ɗo woni hikma man. Be bo hande sukkar ɗo en andi sukkar ɗum taaka, ɗum sembe, ɗum énergie, wato heɓa no ngel marda sembe ngel, heɓa ngel musinira boɗɗum. To ɓe mbi ko ɓuri ɗo, to heɓoto ka goɗɗo marɗo adilaku, marɗo kulol Allah on waɗana ɗum ɓingel, bana modibbojo masalan salihijo, kañum on hani waɗana ɗum ɓingel non. Hadiseji gaddi ha ko larani ɗon man ɗo. Wodi hadisewol wari ha sahihaini, hadisewol abi burda, kanko bo ko o jaɓi ha abi musa, Allah cenɗo yerdoɓe. O wiyata yo wulida li gulamun fa ataitu bihi nabiya sallallahu alayhi wa sallam fasammahu ibrahim wa hannakahu bitamra wa da'a lahu bil baraka wa dafa'ahu ilay. O wi mi dayanama ɓiɗɗo gorko jemmare nder jemma, sai mi hosi mo mi waddani annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Annabijo waɗani mo inde ibrahim, yakki dibinoje bo waɗani mo ha nder hunduko, banno en mbiɗo. Annabijo do'ani mo baraka, hokkitimoyam ni o wi'ata hokkitiyam mo, banni o ɗo fillani en. To non wari ha sahihaini hadisewol Anas ibn Malik, o wi kana ibnun li abi talhata yashtaki. Abu Talha ɗo te'a dada mako kanko Anas. O wi se ɓingel maɓɓe nyawi. Abu Talha bo wurtino dilli, se ɓingel go mayna. Nde Abu Talha warti o ƴamata dada Anas, no ɓingel go no waɗi, no yake magel mi yiyay ngel. Se Ummu Sulaim dada Anas go wi'ata wato e kayefa ko de'itini ngel hande kam, ngel de'iti hande on ngel ɓuri de'itirgo dininta ko salino. Hande on ngel ɓuri de'itirgo dininta ko salino. Se debbo go hosi nyamdu waddani gorum, o hirti, nden ɓawo man o waɗi jima'u be debbo mako go. Fu yeccay mo ɓingel mayi, ngam to yecci mo ɗo o nyamata, to o wonno haaje mum ɗo bo o ɓadatako ɗum. Kanyu on waɗi en dara no rewɓe gonata. Debbo o ɓiiko on maayi, o nyukkini ɗum, o habdi, o wawti nafsu maako ngam heɓa o seyna goriko, heɓa to wonno haaje maako yotto mo, heɓa bo nyama. Ɗo on o waɗiri banni. O habdi, o yi'i ɓernde dada on, ɓiiko on maayi. Goriko ƴamata mo noy yaake ɓingel, o wi ɓingel kangel meeɗay de'itirgo ko ngel nyawi bana hande. Ase tawriya on o waɗi, ngel meeɗay de'itirgo ɗo, wato ngel maayi on, ngel wala haraka hande. To o fawnani goriko, o waddani ɗum nyamdu, nyami, hawri e maako. To nde o timmini, se dada go ƴamiri mo be hikma, wiyata mo useni to goɗɗo waddi hunde signima nden wari hositi kam, wod ayibe na? O wi wala. Goɗɗo on signima hunde, o wari o wi wod haaje hunde maako, a hokkita mo tan? O wi to ɓingel Allah signino en go, Allah hositi ngel, yahu a ira ngel kadi.
to nde weti Abu Talha wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam yecci annabijo nda ko sali ha don man do o wi'ata debbo mako gonde yecci mo hala man o wi kadi a yeccayam ɓingel maayi ha mi wari mi lofitake wato mi mari janaba nden a yecciyam to nde weti kadi hosi ɓingel o waddi ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci ɗum da habar annabijo ƴamata mo jemmare ɗo kam wodi ko a waɗi be debbo mana o wi o sai annabijo wi'ata mo to Allah barkiɗinan on ha dede hande zuriya mon annabijo ƴami o waɗi jima'u be debbo mako nande o noti annabijo torani mo Allah hokku mo ɓiɗɗo barkantejo sai Ummu Sulaim go dañi ɓiɗɗo gorko sai Abu Talha goriko go wi'ata hosu ɓingel man a yarana annabijo sallallahu alayhi wa sallam o hokki mo be dibinoje o yaadu be maaje ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam hosi ɓingel go sai ƴamata wodi ko on jogi on gardina ko on jogi on gardi ɗo haala dibinoje go on annabijo ƴamata sai ɓe mbiyata o min ɗo mari dibinoje jorɗe ɗon ɗo sai annabijo hoosi ɗe o wappi ɗe ha hunduko maako sai o hoosi je o wappi go o waɗi ha hunduko ɓingel go o woggi ha nder hunduko magel dow be les ha dow ɗemgal ɗo pat sai o waɗi inde magel Abdullahi to ɗum ɗo isa man ɗo ka ɗo tabitinana en haala waɗugo tahnik ɗo haala waɗango ɓingel dibinoje man ha hunduko ɗo en mbi ko modiɓe mari lural hande kala goɗɗo fu waɗanan ɗum ɓingel mum na ko ɗum ɗo hertori be annabijo en ɓe mbi ɗum hertaki kanjum ɓuri sahago ɗum ɗo mari hikma ko mojo fu waɗana ɗum ɓingel mum amma goɗɗo salihijo on hani waɗana ɗum ɓingel to yiɗama to ɓingel go dañama bo ngel laɓe nder hikmaji nder kiitaji ɗi sharia islama waddi wato waɗi laɓa hoore ɓingel nyande 7 hokka sadaka bo dede ko nijata gasa magel cardi hokka ɗum talaka en to kanjum man ɗo ittugo gasa man ha hoore ɓingel mana labgo ngel ɗo ɗum sembiɗinan laral hoore magel ɗo bo ɗum maɓɓitan fahin burɗe heɓa no hande ngel fofira en andi ɓandu ɓi adama ɗo fu ɗo fofa na sei hunduko be kine on ɓi adama fofrata ha burɗe gasa ɗo fu fofan to heɓa maɓɓita burɗe man heɓa ɓingel mara njamu enono ɗum waɗan ɓe mbi ɓingel yi'a boɗɗum waɗan ngel nana boɗɗum waɗan bo ngel nufno boɗɗum ngel nana hunde be kine magel to ɗum ɗo mari hikmaji ɗuɗɗi nda hosugo hande ko nijata gasa magel sakka ɗo na en gi ɗum ɗo nafa talaka en na ɗum waɗan en ɗam ɗum ɓeddan yiɗotirgo himɓe to ɗum ɗo mari nafu kadi kanjum man ɗo bo ɗum giɗa ɗum waɗugo non man Imam Maliki filli ha deftere Muwatta daga to Ja'far ibn Muhammad kanko bo filli ha baba mako o wi o gasa Hasan be Husaini fu Fatima nizino yake o dañi Hasan o nizi gasa man o sakki yake o dañi Husaini bo nonnon yake o dañi Zainab bo nonnon yake o dañi Ummu Kulthum bo nonnon ɗum pat o sakki dede ko nijata moy fu gasa mum to fillama nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o indani Hasan mbaala o waɗani ɗum inderi mbaala o wiyata ya Fatima laɓu hoore maako hokku sadaka dede ko nizata gasa maako cardi sei hande Fatima go nizi gasa ko wasnu maka laati dirham mere ko bo yoga dirham mere o sakki ɗum kadi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama hako Anas ibn Malik yecci en o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama umri ɓe laɓa hoore Hasan be Husaini fu nyande 7 ɓe laɓama e bo sakkama bo hokkama sadaka to amma kaɗa ɗum laɓugo yoga hoore acca yoga ko en mbiyata kosugol na laɓa wakkire ɗo acca ɗo kanjum kam ɗum kaɗa ɗum kanjum o wiyata Abdullah ibn Umar fillani en ha hadise on ngol Imam Bukhari wurtine Imam Muslim o wi naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anil qaz' nelaɗo Allah haɗi gazu ko woni gazu ɗo ɗum ɗon none 4
to gotel man kam goɗɗo laɓa nokkuje feere feere ha nder hoore acca goɗɗe feere laɓa ha ɗo lora egga warta ha ɗo laɓa egga warta ha ɗo laɓa egga warta ha ɗo laɓa ɗo wiyete gazu kanjuman ɗum kaɗa ɗum go'o. ɗiɗaɓol man o laɓa ha caka hoore o acca seraji hoore ɗo fu gazu wiyete ɗum kaɗa ɗum. tataɓol man o laɓa ha sera hoore o acca ha caka o acca ha caka laɓaka o laɓa sera sera kanjum bo ɗum kaɗa ɗum ɗo wiye gazo. nayaɓol man o laɓa ha tiinde o acca ha hoɓɓudu ɗum ɗo fu gazo ɗum wiyete kanjum fu ɗum kaɗa ɗum. to kadi ibnul qayyim o wiyata en ha deftere mako ko larani haala inderi ɓingel go ha tuhfatul mawdud go o wi nder timmugo yiide Allah nde o yiɗi takle maako e nelaɗo Allah hande yiide nde o yiɗi hande ummatore maako e bo ngam adilaku o umri en laɓugo ɓingel e bo o haɗi en laɓugo ɓe ɗiɗo fu ɓe kaɗi en laɓugo yoga acca yoga ngam kanjuman ɗo ɗum laati ɗum nyidduɗum ɗum ɗo holla ɓingel ngel ɗo holi ngel ɗo holti wato gasa ɗon wakkire wakkire bo wala irim ko nandi be ɗo on Allah ceniɗo haɗi ɓi adamajo o jooɗo ha nange wakkire wuttudu mako ndu ɗon ha nange ndu bo ɗon ha ɗowdi en andi kanjuman ɗo ɗum kaɗa ɗum bana faɗɗago paɗal gotal en andi ɗum pat ɗum kaɗa ɗum. to irin kuje banni kanjum waɗi haɗama laɓugo wakkire acca wakkire bo kanjuman ɗo bo ɗum hikma mawɗo hande laɓugo yoga hoore acca yoga man ɗo ɗum laati ɗum nyidduɗum ɗum yaaday be islama tata ɓi adamajo waɗa ɗum en ɗo gi'a derke en mawɓe fu ɗo waɗa ɗum jonta ɗo ha zamanu men ɗo kadi ɗum woɗay kadi ɗuɗɓe ha nder babiraɓe ɗo acca ɓikkoyji mum ɗo mbaɗa non amma sei ɗum haɗe wato ɗum majjere on islama ka haɗi ɗum islama haɗi wadgo non laɓa hoore ha wakkire acca wakkire ɗum kaɗa ɗum. to kadi nonnon ha fahin ko ɓingel waɗante to ni ngel danyama go ngel setinanama ngel darnama ha noppigo nden hande ngel waɗanama tahnik ɗo ngel laɓama to nder al'adaji boɗɗi wato ko islama waddi ngel suftane inde bo wonde e ndey inde man waɗete ha ɗo ɗum ɗon mari lural hadisewol waddi wi kala ɓingel fu wato ɗon dow baba magel indana ngel hirsa nyande 7 waɗana ngel inde laɓa hoore magel hadisewol ngol kangol ɗo holla en inde ɗo nyande 7 on waɗete e hadiseji goɗɗi feere bo ngari kolli inde ɗo nyande ɓingel danya on indete waɗante inde hirsugo on wonata nyande 7 wodi hadisewol imam bukhari e imam muslim wurtini o wi'ata wodi goɗɗo dayanaɗo ɓingel ha sahabo en o waddi ɓingel man ha nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama nelaɗo Allah hoosi ngel resi ha dow dawɗe mum baba magel go bo ɗo jooɗi sei annabijo umri baba magel go ɓawo waɗani ngel tahniggo o wi hande ɓawo annabijo waɗani ngel tahniggo se bawa magel hoosi ngel hoori se ɓawo man annabijo ƴami toye ɓingel go se ɓe mbi'a ɓe koori ngel se annabijo sallallahu alayhi wa sallama wi'ata no inde magel se baba go wi'ata wayne yecci inde maako wayne on min mbaɗi annabijo wi kaay inde maako mundir on a watta inde maako annabijo sanji inde ɓingel man to qissa ka ɗo iga nyande ɓingel man danya on na nyande 7 to hadisewol ngol ɗo bo ngol ɗo holla wato nyande ɓingel danya on nono hadisewol feere wari ha sahih muslim hadisewol sulaiman ibn al-mughira ko jabi ha thabit kamɓe bo ko jabi ha anas ibn malik Allah yerdo ɓe fu o wi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wulida liya layla gulamun fasammaytuhu bismi abi ibrahim yake annabijo heɓa ɓiyum wiyeteɗo ibrahim o wari oɗo yecca saabo en maako o wi ɓingel dañanama yam jemmare ɗo ɓingel gorgel
mi waɗi inde magel bo tokora baba am annabi Ibrahim. En andi annabi Ibrahim abul anbiya'i ɓe mbiyata mo. Annabi jo wi mi waɗani baba am annabi Ibrahima tokora. To ɗo nyande ɓingel man daña on annabi jo waɗani ngel inde ɗo. To ko en pamata hadiseji ɗo dagi goɗɗo waɗana ɓingel inde nyande ngel daña ko bo nyande jeeɗiɗabre fu dagi ɗum. Foti bo hande waɗa nyande ɗiɗabre, foti waɗa nyande tatabre fu waɗa inde man. Ɗum ɗo mari wakkati peesiɗo ha yotti nyande jeeɗiɗabre fu goɗɗo foti waɗana ɓingel mum inde kadi. Woodi inde ɗon giɗaɗe hande hani ɓi adama waɗana ɓingel mum, sufta inde boɗɗe, sufta inde boɗɗe waɗana ɓikkoy mum. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi en ha hadisol ngol Abu Dawud filliri be sanadu laatiɗo hande boɗɗo daga to Abu Darda o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum. O wi nyande dargal on ƴewnirte be inɗe mon be inɗe baabiraɓe mon, wayne ɓi wayne, mbo'ine inɗe mon. E noon no hadisewol ngol Imam Muslim wurtini ha deftere mum daga to Abdullah ibn Umar o wi'ata qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ahabba asma'ikum ila Allahi azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. O wi ko ɓuri yiɗego inɗe mon ha Allah kam ko Allah ɓuri yiɗgo inde Abdullahi be inde Abdurrahman. Inde abduje ɗo kanje wona Allah ɓuri yiɗgo. Kadi kanjum watto goɗɗo heɓi ɓingel o waɗa inɗe man kanje: Abdullah, Abdurrahman, Abdul Hakim, Abdul Hakam, Abdul Latif, Abdul Wadud, Abdul Bari, Abdul Haq, ko nandi banni, Abdul Wakil, Abdul Rafi, irin banni. Irin inɗe ɗe ɗo kanje on Allah ceniɗo ɓuri yiɗugo. Nden kadi ɓaawo man inɗe annabo en bana Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad, irin ko nandi banni. Kadi inɗe ɗe ɗo kanje on Allah ceniɗo ɓuri yiɗugo. Tata o waɗana ɓiiko inde laatinde hallunde, tata o waɗana ngel inde laatinde hallunde. En andi ha Araben ɓe ɗo mari inde, ɓe ɗo mari somore, ɓe ɗo mari jammore. Inde kam bana ko en limtiɗo ha inde worɓe. Inde rewɓe bo ko nandi bana Maryam, ko nandi bana inde rewɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam, Ramla, Zainab, bana inde ɓikkoy maako Fatima, Ummu Kulthum, ko nandi banni. Ɗo woni inde ɓiɓɓe rewɓe bo. To kadi nden ko wi'ete somore bo ko fuɗɗirta be ibnu ko abu ko ummu, baba wayne ko dada wayne ko ɓi wayne. Bana Ibnu Abbas, Ibnu Umar, irin ɗeɗo kanje goni comoje. Bana Abu Muhammad, Abu Ali, Abu Darda, irin ko nandi banni. Bana Ummu Kulthum, Ummu Qais, irin banni kanju wi'ete comoje. Nden jammore bo inde nde hollata mantore ko bo holla nyingore. Bana Bashar, irin ko nandi banni. To irin ɗeɗo bana Mujahid, irin ɗeɗo kanje goni jammoje. To kadi ɓingel hani mara inde, mara bo somore. En andi hala jammore ka Allah yi wala tanabazu bil alqab, ta ngubotire jammoje, ta ewnotire be jammoje. Allah cindo hadi hala jammore. En pamtu boɗɗum ko woni inde, ko woni somore, ko woni jammore. Inde kam inde andade bana inde annabo en ɗo: Musa, Isa, Ibrahim, Dhulkifli, Ilyas, Idris, Muhammad alayhimus salatu wassalam. Inde ɗe ɗo kanje ngoni hande inde annabo en. Wato wala ko ɓurata ɗe bo sei inde abduje: Abdurrahman, Abdullah, Abdul Wakil, Abdul Haq, irin banni. To nden hande ha rewɓe bo bana Maryam, bana Zainab, bana Ummu Kulthum, bana Fatima masalan. To ɗeɗo ngoni inde. Ko woni comoje bo ko fuɗɗirta be baba wayne ko dada wayne ko ɓi wayne. Nden jammore bo ko hollata mantore ko nyingore woni kuudi. To kadi ɗo woni inde ko ɓi adama suftanta ɓingel mum. Ta o sufta inde ajaminkoje ɗe mana mum famatako mo Allah yiɗi. Hande
jiddere irim ko nandi banni wato taw laara irim indeji man mo Allah yidi do na dum inde do dum jammore on dum jammore to irim ko nandi bani wadana bingel ka inde enen ka warti ya zamanu men jodnta do kala inde marnde tema pat dum inde debbo to inde mari ta marbuta ni inde debbo tan shajariya shamsiya rihiya nabatiya kala hunde mari te pat himbe kosan badana bingel mo nanon kadi se sufta inde wonde inde dum alfalu en don nana be biya Allah o noto inde man to kadi do woni inde kadi wakkati men wadi se en kada ha do hadata ha dar sere men warore en tokkitina ha ko larani hala inde man Allah cendo fondu en famnu en dum Mahmoud goni on kediti ha Siriya biete ka an-nisa wal atfal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.